ɓaawo yilluki saare tariha wato museum, Tinubu yaari ngilla ha hukuma lesdi Qatar hokkowa wallinde wato Qatar Foundation. Qatar Foundation ɗo hokka wallinde ha nder lesɗe duniya ɗuɗɗe, nder maji ha be Nigeria. Laamiɗo Qatar ndenno Hamad bin Khalifa Al Sani be debbo maako ɗiɗaɓo wato Moza bin Nasir Al Misne on tiggi Qatar Foundation nder hitande 1995. Hukuma man ɓurdi lornugo hakkilo dow ko larani wallinde hedi jahol yeso sha'anu ilmu be kimiyankeku be jahol yeso labbaje. Qatari Charity Foundation is currently building an orphanage in Maiduguri. Ake o wolwanno ɓaawo ngilla ha Qatar Foundation, ngomnajo diwal Borno Alhaji Babagana Umara Zulum andini dow lesdi Qatar ɗo hokka wallinde ha nyiɓitiggo ci'e be jangirle ha diwal Borno, hawtade be diwe goɗɗe ha woyla fuuna lesdi Nigeria. Diwe bo ɗe fitina Boko Haram nattini ɗum. Hunde bo nde o yettiri gwamnati lesdi Qatar dow muɗum. What we need from them is how can they leverage on research, especially in the areas of livestock development in Nigeria. O ɓesdi wi'ugo lesdi Qatar heɓi jahol yeso ha hedi fannu ndemri be durngol. Kanjum waɗi ma o ɗo yela Qatar Foundation wallitan Nigeria hedi sha'anu durngol ngol jamanu ngam waddugo ragare fitina kaɓe hakkunde waynaɓe be remoɓe. Hunde bo ɓurdunde wannuki lesdi Nigeria wakkere sha'anu rento.